Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juuraade. E no woodi nodduɓe en les to, mbi vidéo baɗaaɗo laaɓtaani. Yo en mballe vidéo waɗe haa ɓeyda ɓura laaɓtude. Jooni ngaɗen kadi mbatten yeeso ngooɗo, ƴeewon so eɗen laaɓa. Min mbi on ko ɗo piyoton, uddito. On saha ngaron e kon ɗo toɓɓon taton. Kon ɗo toɓɓon taton, kon toɓɓon taton ngarton kon ɗo. So on pii heen tan, uddito. On saha mon njii kala ɗo winnda paramètre les to, ko heen piyoton, ɓoƴƴon heen yalta. On saha limon goo, ɗiɗi, tati, ay nayaɓo o, ko heen piyoton, uddito. So udditiima noon, ngaron ɗo. Ay udditiima. Hanka noon ƴeewon ko jiɗɗo momtude ko. So on pii heen tan ni, udditto. Kala ko wonnoo heen, on njiya uddito. On saha ɗo ngel ɗo cuulel gongel ɗo ngel, ko heen piyata. Ay, nana haalay. Ay, ay de, a yiɗaa ɗum yaha. Ngara ɗo ngel ɗo cuulel ngel, tan piya heen. Ay, kapti fof laawol gootol. Ay, ngel ɗo potiyel, sa fii ɗo tan, a fii ɗo heen ɗo momtoto. A yiɗaa momtaade, ngara ɗo waasa momtaade. Ni foti. Ɗo ɗiggi. Njalta, ay ɗo, ɗo yaltirte ɗo. Ɗo yaltirte ngel ɗo. Mbaɗa ni. Ay. A artii ɗo ngonnoɗaa ɗo, ko ɗo ngonnoɗaa. Arni haa ɗo nanana. Ɗo kadi yeeso wonngo ngo, ko sa arii ɗo, ay ɗo. Yeeso wonngo ngo ɗo woni ɗo. Nde waɗa ma ni haa ɓuri laaɓtude ma. A ari a udditi WhatsApp ma. Ay ko ɗum ɗo arno naan mbiyami. A wino goo, ɗiɗi, tati, nayi. Nayaɓo o, sa fii heen udditto. Jooni noon ɗo, ay ɗo winnda wifi ɗo. Sa fii ɗo, ay kon ɗo, mbasa gaccira kon ni, mbaɗa ɗo. Sa waɗi ni, a waɗi ni, a waɗi ni, a waɗi ni. Kala ko ari heen kadi, anndu naatata ngaandi he. Ay sa waɗi ok tan ɗo, o ok, jaggi ɗum. Jooni noon sa waɗi ni a gayni, hankadi kala ko ari, naatata ko en direct. Wadde aan sa ari, wanni, ngitta kon ɗo, ngitta kon ɗo haa laaɓa. Ay hakon laaɓa, mbaɗa ok, yalti. Ɗo ni, so tawi jiɗa connexion a bannge, ɗo ngarata. A tawi kon ɗo, e kon mbaɗi ni, ittu kon, ittu kon hakon laaɓa, mbaɗa ni, ngitta haa laaɓa, haa laaɓa cer, mbaɗa ok ɗo, gasi. Ɗo gasi. Kadi ngarnen yeeso wonngo. Ɗo ni, sa waɗi ni, ay ɗo, groupe gonɗo ɗo, kala groupe mo njiɗɗa, nani sa tan e groupe he, a waɗi ni, misal jooni, o ɗo groupe njiɗmi waɗde ni, ay. Ɗon mi waɗa ɗo, mi ara ɗo e dow makko ɗo, e innde he, uddito. On saha mi ara ɗo, ay, ay ɗo, ay o ɗo, mi waɗa ni fiya dow makko ni, uddito. Ay ɗo ngaccata mo les ɗo. So tawi gaaw ɗo wonata ɗo, ngitta mo ɗo, mbaɗa mo ɗo, mbaɗa ok. On paami de, kala groupe mo njogiɗa, waɗir noon, poftina hoore ma. Ko ɗum kadi ñinno laɓɓitinde seeɗa, kadi haa ɓuri laaɓande on seeɗa. Jooni kadi so tawi laaɓaani kadi, nodditon min, naamndoɗon min, min kaala noon. O ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. So tawi a faamaani, noddu en e 00221 77 906 1481, ngara caggitoɗa, min caggitma, so min nganndi, so min ngannda, mbiya min ngannda.